daninoɓe artiri majjunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Bonni kotigal bonni ndam. Won kombino dami. Won bambino dami, hey, won bambino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere gili ari, oh, oh, tampere gili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Edo sukabe. Serabe ngono kono dole jeli sernive. Amadou jumi an Amadou ko mbadda ko no bawrda dum te Amadou Allah no wadduma e debbo moj cuurdo ma gandudo fodde ma sabu Sofia o yahani o artani jaado fof ko do oppatamo gartudo ko do tawtatamo Amadou mbada feere ha Sofia buccitoma Amadou mbar dum ko jami ma wiyani mo dum fof hormo ko monuno da woni jeew ko jam fiidomi mbiɗa ko ɓurim ko hen muus on nawi 5 millions. Subhanallah. 5 millions. Boukari, la fille elle est bénie. Wallah la fille elle est bénie. 5 millions, on parle de 5 millions de Boukari. Oro bido kala dunim il moƴƴi hama min weltimani ɓernde ma ɓof Amadou mawna men waysi debbo mum waysi kaalis an soktiɗi an ɓalu ɓernde an boni ngel darguel ma bangel darguel cunwar mbana an boni Boulata aussi arrête ça. C'est Amadou qui a cherché, il a cherché, il a trouvé où quand on yiri mo dani so joni no dejo hufi oro debbo ɗum fo o ñamata 5 millions makko oro debbo meɗa heɓde makko hay 5 millions saka ma caɓannayyi wuññande o lebti ɗum jamma e ñalom hande mi ka hande Sofia sa yiɗum tan a yiɗamo ok machallah Sofia nande takki amen e damal he seeɗa Amadou Maye min wima non non mi meeɗa debbo banni bon debbo banni won criminel e wonde kefere million ngaji joyunayi bonata ala aljanna o wi non de o debbo e battala e makko o ko duwanaɗo ko Amadou woni bonɗo o ko wadɗo ho ɓerdam de ɓuuɓi hen hande 5 millions Aminata woto yejjidde Amadou ko mawɗo de te Amadou kam addoyne ma ɗo e galle he woto yejjidde ɗum de Amadou mawɗo ne lefta yimɓe ala fof ko watta ɗumen hono tottiɗamo 5 millions a nawnu ɗum hande walla a nawarno ɗum yomi hokkutami human ɗum han awin yomi hokkumi human ɗum Amadou o yiɗama haalis ma o yinno e jawdi ma kama Allah Amadou haalpulaɗe ɓe mbino noon ina kaala konngol aɗa dogano hunde a heɓtaki
garta tawtata ɗo hayndi te aljanna kanko ɓe ceeri laabi tari est ce que mo wawi restude mo waawa restu Sofia wona goɗɗo resti ɗum o wawa sa yimo elle noon oustage ɗiɗo lu haali la ilaha illallah min cikkuno ko almudo ko jangginata ni amon ko tarɗo Amadou ille poɗɗaji kay no Amadou mi hoori andu ko mbiyat ɗum min Amadou ala ko waɗani yengue dow damal ulli aɓe leydi Amadou yani yes koye ɓuuri min ko heede jaaga noon yettimaraki so waɗe hoore ay min sum tawono ɗum mi jala non Amadou haggi wari yimɓe Amadou kay kono omo haandi hen noon neɗɗo kala bonande mo mbadda bonande koye ma arta o andu ñalawma makko ma ardi Amadou miɗo vraiment hanki kam wari amen o wari amen no feewi bo te o perdi ga joni holno waɗa kay yo Sofiane way ñantade hande sa yimo tan a yiɗamo te ko debbo e nder galle machallah ene muñi ene jooɗi neɗɗo ne muña joƴina on jooɗo jamma e ñalom o goppata jomum deƴa ma maɗon cokollogo hande nen 5 millions yeeyi no waya waɗum wiya wolam yoy feram boni yo min cikon ko neɗɗo maayi ni mais almi jeeɗi ɗum kam hay neɗɗo maayinode ɓuri ɗum 5 millions e debbo baɗon o debbo yaltude galle ya o galle kay kudde Allah yana hen an noon e wonata jam woni de an ko haala wawa wurdede jam dañe o baɗono galaɗo ñawni Amadou men ni ko yiye Amadou ni on waɗi ko mum tan ne wayno boni ni he en way tan way so Amadou wayno ñawɗo mba ana guela bel Allah muuside wallahi muuseni yurmini ne hessini ko gacce bonno wonɗo gacce bonno Venez, c'est gâté ici à la maison, ici, c'est vraiment gâté. Voilà, c'est gâté. Tala, mon carte est sous mon tanda, mon son gari karondo. Umu natende. Umu do. Ala ni opatama do kat. Ala mi wawa mo oppude do henne Amadou. Sabu ko mburta ko fof ma ɗum ɗum ɗo henni ɓowan ɗum jehende ɗum hakkilomo Trois familles, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirli c'est la beyadibe. Famille, 1000 problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami. Hey, won kombino dami. Mbida, mi nawlirtake. Sumi dam ya an beta ko. Bebe. Bean. Ko woni? Ngir. Ko mun na no ka yana wodi jasini? Ngir. Dam yo? Ngir. Dam yo? Ngir. Dami yo? Ya ngir. Dami yo? Ya ngir. Simi dami yo ya ngir. Simi wi dami yo ameta ko ngir. Mbattaɗo e galle jarani heɗen noon mbaranndira dewgal jarani ɗum jogo fulla ma jogoɗa fayida ma an wona ka gorko waɗno worɓe ɓe mbaɗata ni
mi haalantama holno poɗɗa wadde mi rokkima dande ma mi rokkima dande ma mi seerima kuɗaɗo dasɗo nafniɗo molluma ala jarani jumam aɗuge molluma rek joni gasa ɗennani mbeɗen heen i mana yiyan borom linde mi yahay on woni holon i borom rewɓe ɗiɗo fatima uppu toñje moppi neɗɗo moƴƴo toñata e moppi attini fasa yayi hemtini avion o ƴetti waɗi oye attinin si jongom haalninom ɗum jongoma amadou wonani amadou wonani il faut joɗɗen amadou ar joɗɗen joɗɗen ya joɗɗen ɗo e ar joɗ an wona ɗum sah min ɓiyamo ko wara agressé ne fiya piggal Agressé? fonne taji wallahi te ene siiri kam yaltinani e ɓiya jeenaɓe ɓe yaltinani ɗumen allah ne andi an fatima ɗi haalaji bonɗi no mbawɗa ittuɗum aɗa fawa ɗum e dow ɓiyam an fatima jewmi fawan ɗum e dow ma ko galɗo wiyamo samina ɓiya mbimo natta neɗɗo fiyata neɗɗo ha gayna gaño jomum wiya yurno jomum taw ne wuura walla wuura ɗum mi jaɓantama ɗum an holko lammane kanko fi aliou ma jeene ba ɗen gueɗe an jeene mane way noon ni mane jeene ba jogui on jikku mano hannani ala wonko ganduɗa yoɗani hakkude men an allah no waddi men wonko ganduɗa ittata aɗa fawa ɗum e dow ɓiyam saabu no jibinirɗa aliou ma ni noon jibinirmomi ponmi sikkude noon poɗɗa nanguide jeene bam kono nanguirɗa aliou ni wonko ganduɗa yoɗani hakkude men te ɗi haalaji bonɗi hoto haaltat ɗum saabu sukaɓe ɗiɗi sono jaada poɗɗa haalde hen ko rewi allah jokki en ɗam an haɗa andi fof ɗo tawma ala mi anda fof de sabu de tottiroytande kalis o mi tawaka haali ko kalis fasa nawi fasa attini mi seeri sofia go'o mi seeri sofia ɗiɗi mi seeri sofia tati attini tini kay hani cikkannomi ha baroɗum ɗum cikkannomi ndeke mi wona haydara ko ulludu aɗa andi ulludu e
fotaani wonde haala Jafumi monta wattu gasi. Ko yi ko fewanta. Bukari hora Amadou mbani e jam Amadou woni nder de kono Amadou den jiirum ɗum ni so renaki de taw hakkille o comme goro wiiɗo Kale law taw ko sallani tan o nawe to mo sallani ɓe to opita to nawe toon e kale law tan yimɓe ganda ko kewi ko Fatima ni ko woni kadi yiɓe kala so sallaw nawe dalal jam Fatima Amadou ko jam galle ma Fatimata ko an hooñi ɓernde Fatimata ko an boni Fatimata ko an ɓaloyi reedu c'est bon de Fatimata an kam an haɗa foti jalde neɗɗo an hama haddo lerto mojo o an ɓurguel Boubaye c'est bon non an haɗa foti joganade Amadou ndeɓere waɗi ko fewani tan yimɓe jalat e o sallani min kalat konngol ma ngol to gittuɗa ɗum to ruttin ɗum toon ko kalta ko wona haala yo puyadude Boukari ala ɗum wona haala sabu gila ɓe gondi sukaɓe kamɓe gondi haɓe poti noɓe poti ni ɗi haalaji fotani wonde haalama sirani de wayade Boukari o nana ɗum e bone ɗum noon sirani mi andi ko soni tom ɗo mami jooɗo mi tawa ɗum ɗo e junggam mi no fotani wonde konngol ma no leptanoɗo Sofia ɗon kalana e dara joni o hangueɗo joni mbiya ɗon kaala mbaɗa yimɓe gula sirani ni o way finde yimɓe an wallu yimɓe jam an ko probléme tan goniɗa ɗo ene farmata sa yiwaɗa serde ɗiɗo yaadoɓe ɗum wona haala ma i jam an hannde a yawi jippade koye ayno mbaɗa walmi nangueɗo wuli bowol an bo mi wiyanima ɗum an ali koko waɗa agressé haalnani attinani hortinani wa pour min attini ɗum alwe eyi jeeyi waɗan gimmi ƴewnami liɗɗi moƴƴi ƴeyi après janami to Youssou ƴewnami tew moƴƴi mbannomi saséji ha feewa pennon ha feew noon par ce que aminani sellani quoi wawa fewnuɗen gueɗe anani ok ala probléme inchallah ok Abdourahmane maratinani dépasse ko gas an dépasse o kasi ko fustimi hen an jogo joom neɗɗo moƴƴo jogoto joom an wona ka bonde bon an ka bon tan joɗɗon tan an baabe haɗa ndi woni aɗan yiɗi heew haala de an ɗum woni holɗum ni kaldirta yam an haɗa ndi woni o watnamni ɗum dépense e Dieynaba yoni haɗa guilmi an ya sokkita yam anani kaali ko ko noɓɓe coalition on mo on gandu noon somi yaltini junggay mon somi yalti jungo ma billahi ma on koy jeeyi ayi an baba haɗa ndi woni an a haalana ko gonga a wona Allah haɗa men hoyno ɗum mbiyata mi lahata mi sonto baba an min peytani ha maya an Abdourahmane ko tagali feek cukalel ngel Abdourahmane ayan sa layi mi waɗɗoto mi feewi ha mbo onno tabal an Abdourahmane boni an koni han koɗiɗa e amen
sa fi yumma tan walla fiyaɓe ɗo an bonɗo an jasɗo woni tan mbawɗa wonirde Dieynaba Dieynaba mi weltake ma hande an Dieynaba no jaɓirɗa bamani ko ni hirmani Iya. Ke an ayani babam ayani ko fi kam hella an darda do entenen hada hal. Comme si an dum Musa ni. Wala ka godda hado wadde fam. An Dieynaba mana mbaɗa ni o jikku mana arema Iya. Babam ko wondi ko goppidare hen. So ummi tan o jaggo jungo mum gon fi yimbe comme do welani hen teren. C'est pas normal. Apar darda do hado wadde fam. ɗum ko an foti lijjide ɗum he hotomi yiito ɗum anani wona ni ne hirmani Dieynaba changé joni de Gire jam on kam ɗiɗo darde ko woni neɗɗo ara han puttino ɗum gire elle yiɓɓe ñamde ɗum ɓannam ɗum nen dogani on dayrita ham seesa mi haɗa ƴettuɗo ɗo galle oɗum koy ɗum gornon ɗo galle joni ɗum gornon ɗo kono mi haala noon ayi o ñande fof jungo on mimno ma on mbifoye gendarmerie nawa noon Abdourahmane amin patma Abdourahmane ɓe manda fof poti mi waɗ traité sax an hande ɓeɗo ɓe jogorno ko bonnude adunam hande oɗo galle ɓe jogorno ko ganjimi ɗum tagi mbimi sa yawna he garɗa oɗo galle wallahi ha tawan ɗo mayɗo ɓe batti ko jingude mi haɓe piye mi ala fof koɓe mbatta ham mi wonani ɗo hay à l'aise par ce que sirani gallo hay batti sirani hen ɗo ene sa arani moƴƴande nene hi non ɗum wawa continde de ɗum wawa continuerde dani te kamɓe fof koɓe seeɗanuji mawɗi ko min tan ɓe gañi yiide galle he aljanna o montarode loro Thiago, pourquoi tu pleures comme ça? Arrête de pleurer, s'il te plaît. Allô, papa, nous faut filer, mais. Mais moi, j'ai tout entendu. Mais toi aussi, tu n'as pas le droit de parler comme ça avec ton père. Oui. Tu n'as pas le droit. Hein? J'ai rien fait. Tu n'as rien fait? Je suis fatiguée, je peux plus. Non, arrête ce que tu dis. Ça va y aller. Ah, moƴƴi mbiɗi bandage o mi itti ɗum ɓooyi mi itti ala e junggam he joni an neno e arde ar ɗo gallo hay goto yiɗa ham e galle he kamɓe fof ɓe jiɗa ham ɓe jittan komi yalta galle o kono sa ari ɓe jimo joni ɓe mbattama e batte eyi ah neno mbiɗa fammade ar sa arani moƴƴande eyi moƴƴi eyi a arat ok ala probléme salminima C'est ton père, donc il a le droit d'agir comme ça.
Regarde-moi. Arrête. Ça va y aller. D'accord? Une princesse comme toi ne mérite pas de pleurer. Arrête donc. Tu m'as frappé, tu veux dire que je vais pas pleurer. Mais c'est toi le fautif. Regarde-moi. Tu es là pour me faire coucou toi. Non. 3 familles 1000 problèmes findini ɗaninoɓe artiri majjunoɓe Trois familles 1000 problèmes serni selaɓe yaadiɓe famille 1000 problèmes bonni kordigal bonni ndam Amadou ñeni belsinɗa ha mbasɗa Sofia mi haalanma noon ko ceerno ɓuranima gandal Amadou an kaldam foti laabi nodduma hande mi nani ay o mo tampinta ñande o yehi o holluma caggal wallahi ma woygo ha hew mbatta e ngoya te min Sofia taw min miɗo woni danan accita min oɗo danan ñande ceertumi Sofia ñande hen dañanmi jam a faami min Sofia wona kañum tan woni debbo te wona Sofia tan yiɗimi noon min aduna fof yiɗimi a faami te onon moƴƴere kaltonde Sofia wondi ko Sofia kurguel nebbam derel jaygol ko hollata on ko eko hollatami ko ça fait de ɗum woni ko on paamani quoi ko ɗum cikkuɗa aɗo fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole jeli serniɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗam ni ñiri mballi gisene sini ñamde ñiri mballi gisene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yib gondigal wela yara yeso betake fudo wada sammere muñandiren bamondiren yo sino ko wuli bubata